بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ما يباح فيها، أي في الصلاة. يباح للمصلي فعل أمور، منها: ألف، العمل اليسير كإصلاح ردائه لثبوت مثله عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيح. Wallifiiɗo on, yo Allaahu yurmin en, yurmina mo, yaafo en, yaafo mo, naada en fof aljanna. O maaki ɗo haa on, ɓay o sendi, o ka sakkitine janngol ɗon, koko bonnata julde nden kon, ɗum wonno daali on. O wi'i ɗo haa on, ko dagii kon waɗugol ka nder julde, ما يباح, ko dagii. Al ibaaha, usuliyankooɓe ɓen wi'i, ما تساوى طرفاه. Ko woni mubaahu, koko tawata cenɗe mum ɗen ɗiɗi no fota. Waɗugol e accugol. No woodi ko wi'etee sunna e makruh. No woodi fard, haram. Ɗe men al ahkamul khamsa. Fardu on maa ɗum waajibu on, ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه. Ko wi'etee fardu maa waajib, ko ko tawata mo waɗi o yoɓete, mo waɗaali o lettete. Muqaabilu mum on ko haram. هو ما يثاب تاركه ويعاقب فاعله. Haramu on ko ko tawata mo waɗi o lettete, mo acci o yoɓete. Degré wonɗo gaanin ka fard ko sunna. E sunna, ما يثاب فاعله ولا يعاقب تاركه. Tawata mo waɗi o yoɓete, mo waɗaali o lettetaake. Makruh, ɗon kadi woni daraja ɗimmo on, si iwi haram arta ko makruh. ما يثاب تاركه ولا يعاقب فاعله. Mo acci waɗugol ko añaa kon, o yoɓete. Kono mo waɗi, o lettetaake. Woni ɗa ɗiɗi, ɗa ɗiɗi. Jowa mum ɗon ko al-mubah, maa wi al-ibaha. ما تساوى فيه الطرفان، لا يثاب فاعله ولا يعاقب تاركه. Ko tawata si a waɗi a yoɓataake, si a waɗaali a lettetaake. Kono ko ɓuri sellude kon, oɗo mubah, si a waɗiri ɗum annuyee dewal, a yoɓete. Wano ñaamugol, si tawi wonaa mo tawata alhaali hewtii, si o ñaamaali o maayay. Ñaamugol ko dagi, hirtagol, so a faalaa hirtuɗaa. Ay ɗo, so a moƴƴini annuyee on, a wiɗa hirtaade, fii no heɓira doole, ɓanndu maa ndun sella, heɓa no rewira Alla, haray a heɓay baraaji ko hirtiɗaa kon. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maakuno, o wi'no e yiidugol e sonnaajo goɗɗo e mooɗon baraaji. Ɓe wi'i, "E, Nelaaɗo on to yiida e sonna makko, o hunta faale makko, o weltoo. O heɓa kadi baraaji?" Nelaaɗo maaki, "Ene, hara ko debbo janano yawno o yiidi e muuɗum, o heɓayno bakkaatu ka?" Ɓe inni, "Hii, sikke alaa." O inni, "Alaa kadi, awa kon heɓay baraaji." Idan no jeyaa e ko tawata no dagii, daganii juuloowo o waɗugol ka nder julde, tawa bonnataa julde nden, o wi'i golle ɗe ɗuuɗaa. O waɗi misal muuɗum, wano moƴƴintingol waanaare mum maa e concol muuɗum. O waɗi ɗo rida waanaare. Si tawii no waani noon, dirtii ɗo, artira ka balawal. Ma wano sonnaajo fuɗɗike, wudere nde fuɗɗike firtaade, o haddito, o haddo kadi moƴƴi. E ma dolokke on no ñobbinoo ɗo, on tigi fonta. Ɗo fof ko gollere ɗuuɗa foti. Ma kufune on, ɗum anndi kufune on iwi, o arti, o watti mo. Ɗo fof ko gollere ɗuuɗa. Ɗum ɗon bonnata julde nden. Sabu tabiti wonde ka deftere sellunde, Sahih Bukhari, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɗum o waɗayno ɗum, si tawi concol ngol fuɗɗike dirtude, o wattay ka wonnoo ɗo. Ma si firtike lofi, o haɓɓito. Ɗimmun ɗum, at-tanahnuhu indal ittirari ilayhi. E maatingol tanahnaha. Si on tigi lornorii ɗum, o hatonjini e muɗum, ano durmaaji ɗin faliki ka daande ɗo, o maatini fii yo ɗi iwu, ma ɗojjugol. Ɗum ɗo fow ko golle ɗe jaaka ka julde, kono hiɗe fanɗi no yaafee si on tigi waɗi ɗum ka nder julde. Tati on, islahu man fi saffi bi jazbihi ila al amami aw ila al wara'i. Moƴƴintingol mo on tigi wondi ka saffuwol, wonɗo ka saffuwol on, moƴƴintinnugol darnde makko nden. Wano pooɗirgol mo yo yaaru yeeso, jazaba, bi jazbihi, no wi'ee jabzi, no wi'ee jazbi. Jazbi on, za, attorgo za on, si watta ba on ɓuri lollude. No sella attorgo ba on, si watta za on. Jabazahu, jazabahu. Il faut mo selli ken, haala arab la, selluka ken. Ko e waggol taqdim e ta'khir on. Pooɗugol mo on tigi wondi ɗimmoojo makko wonɗo ka senngo ma ñaamo, maa ka senngo ma nano, tawi himo dirti ɓaawo, nanngaa mo ni, imma nanngaa concol ngol, ma ɓaajiraa mo ni, yo dir yeeso haa feppo. Ma mo feƴƴitunoo, duñiraa mo ni seeɗa yo yahu ɓaawo. Ko golle ɗe jaaka ka julde, kono ko fanɗuɗe. Aw idarati al mu'tammi min al yasari ila al yamin. Ma yiilugol e ɓaawo ɓaawojo, mu'tam ko waɗɗo goɗɗo almaami, i'tamma, o alminike mo, yani waɗi mo almaami. Jooni si tawi goɗɗo ari waɗi ma an almaami, o ari o wontiri ka senngo maaɗa nano, o habbiri ɗon. Yiilugol mo ɗon, idaara nanngaa mo ni haa gayna, artiraa mo ni ɓaawo, artiraa mo ka senngo ma ñaamo. Ɗum ɗo ko golle ni, a nanngugol mo ɗo ni, yiltaa mo ni, addaa mo haa ga. Wonaa golle ɗe jeyaaka ka julde, kono no fanɗi ko fii masla julde nden kadi no dagi. Ko ɗum o wi'i, aw idaratil mu'tammi, ma yiltindirgol ɓaawo ɓaawojo, minal yasari, ittira mo ka senngo nano almaami on, ilal yamin, naɓira mo ka senngo ñaamo. Kama adara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abbasin, wano Nelaaɗo yiltindirno Ibnu Abbas, min yasari, o ittiri mo ka senngo makko ñaamo, ila yamini, o naɓiri mo ka senngo makko, min yasari, ka senngo makko nano, ila yamini, o naɓiri mo ka senngo makko ñaamo. Lamma waqafa bil layli yusalli ila jambihi. Saanga Ibnu Abbas immino o dari, no juulde jemma, dari takko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kono ko pay ko suka taw o anndaali ko honto ɓaawo ɓaawo jon daroranta almaami si tawi ko kamɓe ɗiɗo tun. O ari o wontiri ka senngo nano. Nelaaɗo jogii mo, pooɗi mo, artiri mo ka senngo mum ñaamo. Ɗum ɗo no dagi waɗugol sifa ɗum ɗo. Nayi on, at-tatha'ubu wa wad'ul yadi ala al-fami. Ngaabugol sundulla, at-tatha'aba, ko ngaabugol sundulla e aggugol junngo ngon ka hunnduko. Ngaabugol sundulla ngol ko golle. Ko awni kon, no haani neɗɗo si mo ngaabude sundulla, yo eto hara hunnduko on ontaaki haa hattoyi. Fodde taaga. Almaaki on tigi eto, o fanɗina ontugo hunnduko on fodde taaga. Yo waɗu kadi junngo ngon, o ombira hunnduko on. Kono a wi'ay mo ko ba, no fewtude yimɓe non. O waɗa hara waɗaali junngo few. A ndaaray haa hewti yiyaa ka sayre nden talloroyta ton. Ɗum laaɓaaka. Si on tigi ngaaɓi sundulla, ɓay wonde ngaaɓugol sundulla, si ari ɗum ko foolata goɗɗo. A maraa feere. Haray yo on tigi waɗu junngo ngon ka hunnduko. Ɗum ɗon kadi ɗen golle ɗon ko seeɗaaje, bonnataa julde nden. Jowi on, al istiftahu ala al imami, faljitugol almaami on. Si tawi o falji ka jannde, o dartike janngugol aaya mo o falji e mum on, maa jannga yeeso, si tawi o ar haa e aaya o dari, o yeggiti haa e heeddo ɗon on, jannganaa mo wonɗo yeeso ɗon on. Ɗum ɗo kadi ko golle seeɗaaje ɗe bonnataa, e no dagii waɗugol ɗe ka julde. Wa tasbihu lahu, maa subbihinagol mo, in sahaa si o yeggiti, o immike ka duwanoo ka immeede, maa o jooɗike ka haanaano jooɗaade. So acci goɗɗum, o anndi si ko jannde nden ko falji e mum, haray ɗon ko faljitugol mo, ɗon wiyetee istiftah. Si o yejjutu, o waɗi ko haanaano waɗde, maa o acci ko haanaano waɗde, ɗon ko worɓe ɓen ko subbin hinno. Ɓe ina subhanallah. Si ko sonnaaɓe ɓen ko yo ɓe kellu, maa ɓe tappa buse maɓɓe ɗen. Waɗa ni. O wi'i, li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, man nabahu shay'un, mo yonti e muɗum huunde, yontugo, yani huunde yani e muɗum, huunde waɗi ɗum, fi salati, ka julde makko, falyaqul subhanallah, yo wi subhanallah. Si goɗɗum yanti ka julde, ko alaano, yani ko haanno ka waɗeede waɗi, maa ko haanno waɗeede accaama, yo ɓaawo ɓe yo wi'u subhanallah. Nokku goo o wi'i, at-tasbihu lirrijali wa tasfiqu linnisa'i. Subbinagol ngol ko worɓe ɓen, kellugol ngol ko rewɓe ɓen. Maalikankooɓe ɓen kamɓe ɓe inni, fow, ɓe fow ko yo ɓe subbin hino. Wo ɗo Nelaaɗo ko maaki ɗo, ko alhaali anndaaɗo on. Naturellement, gorko ko heɓi si, hay so feggude, subhanallah. So woni ko, e, subhanallah, ko ɗum wiyata. Ɗum ɗon woni aada worɓe ɓen. Sonnaaɓe ngaari mum ko, e, ko ɗum o wi, min si o waɗi huunde kaari ɗo, min naa ko sikkuɗaa ko, ko kellugol, ko tappugol ɗo. Min a annda ko min on hombo. Ye, min yahi ɗo, min waɗi ni, min wattitiri ni. Ɓe wi ɗum ɗon wo ko hikayatul haal, ko fillagol no wa'i non, kono naa non. Si ko addi yewtere nden, ko fii faljugol ka julde. Ɓay non ko ɗon munasaba on, ɗo holli wonde na Nelaaɗo fillaaki ko worɓe watta ko maa ko rewɓe watta ko, o yamiri ko honɗum ɓe haani waɗde. Hay so siiga on ko siigatul al khabar, kono maanahu al insha wal amr. Jeego on, daf'ul marri, aw daf'ul marrina bayna yadayhi. Duñugol taƴitooɓe ɓen yeeso makko kanko juuloowo on. Li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, idha salla ahadukum, si goɗɗo e mon juuli, ila shay'in, faade e huunde, yasturuhu, nde no surra mo, wirna mo, minan naasi, e yimɓe ɓen. Fa idha arada ahadun, si goɗɗo goo faalaama, an yajtaza, nde o taƴitata, bayna yadayhi, yeeso juuɗe makko ɗen, falyadfa'hu, yo duñu mo. Fa in aba, si o salike, falyuqatilhu, yo haɓudu e makko. Fa innahu shaytanu, sabu on ko shaytaani. Si goɗɗo e men waɗi goɗɗum, Nelaaɗo maaki, si goɗɗo waɗi goɗɗum yeeso muɗum, ko heeda hakkunde makko e taƴitooɓe ɓen. Goɗɗo ari faalaama lombaade hakkunde makko e ko waɗi yeeso ɗon, no faala taƴitugol ɗon. Yo duñu mo. Si tawi o duñii mo, oya jaɓaali, o dartike, yo ɓe gerdu. O falyuqatilhu ɗo, na dey si mo jogii laɓu yo tufu mo, maa yo jogii sawru yo luuɓo mo. Muqatala, janngino muqatala ko naɓa artira, oɗa duña, oya duñito, oya duña, oya duña, ɗum wiyee muqatala, haɓugol. Maana, fa innahu shaytanu, oɗo ko sheytaane. Wonaa kanko tigi woni sheytaane, on waɗi golle sheytaane. Ise golle sheytaane, ko Allah e Nelaaɗo wi yo waɗe ko ngo wiya watta. Ko ɓe haɗi ko ngo wiya o accata. Sa waɗi ɗum, hara waɗi golle sheytaane. No waawi ka nanndingol tigi tigi, itte adatu tashbih on, ko hatta yakuna ablag. Sa ayni jooni, Zeydun kal asad, kaari no wa'i wa piyowi, no wa'i wa piyowi. A nanndinii mo, kono ko ɓuri mawnugol nanndingol, sa ayni Zeydun asadu, kaari ko piyowi. A wi'al no wa'i, yani holli ɗo fayda ko 100%. Sa ayni huwa ka sheytan, himo wa'i wa sheytan. Ɗo a nanndini. Sa ayni huwa sheytan, ko o sheytan. Ko ɗo ɓuri, no annda na kanko tigi woni sheytan, a nanndi. Kono Kono ɗo nanndugol ngol ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ɗum ɓe ka balaaga ɓe innay hadfu adati tashbihi ablag. Jeɗɗi on, qatlul hayyati, ko wargol mboddi, wal aqrabi, e yaare. In qasadathu, si tawii ɗiɗo ɗiɗi fokkitani on tigi, faandanike mo, wa ta'arradat lahu, ɗi weeɓitanike mo, wa huwa fi salati, tawi mo e nder julde makko nden. Li qawli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maaku Nulaaɗo ka o maaki, "Uqtulul aswadayni", waree ɓaleeji ɗin ɗiɗi, fi salati, ka nder julde. Ko faandi ɗum ko alhayyata wal aqraba, ko mboddi ndin e yaare nden. Awa ɗum ɗo, si tawii wargol ngol ƴettataa gerewi juutungi, haa on tigi hucca o fewta hirnaange. Naam, si tawii jooni sawru no takko makko, o yii mboddi no ara, o ugginike, o ƴetti mboddi, o sawru no, o wii mboddi ndin wap, maa yaare. Maa waɗi koyngal, o tippi e yaare nden. Tippi ɗon haa o ñoƴƴi ɗon haa maayi. Ɗen golle ɗo, naam, ko golle, kono ɗum ɗon no newnaa, no yaafa. Si tawii noon gere o yahay haa ɓe yaltoya ka juulirde, haray naam, no newnanaa, o newnaa taƴugol. Tawi jooni o yii mboddi, mulanaandi. No newnaa o taƴi julde nden, o jokkani taw haa o waroya ni. O arta o fuɗɗito julde nden. O heɓi baraaji, julde makko nden laawaaki mo. Inchallah, waktu on no yaaji. Kono si tawii no wirde, no si tawii no waawi warde ndi ɗon hara o taƴaali julde nden, yo waɗir noon. Jeetati on, hakku jasadihi bi yadihi, ko ŋaañirgol ɓanndu makko ndun junngo makko ngon. Id tawde huwa min al amali al yasiri al mughtafari. Tawde ɗum ɗo ngol ŋaañagol ko golle fanɗuɗe, seeɗaaje, yaafeteeɗe kadi. Ŋaañagol, kono noon haray wa mbuli karsata, karsata, karsata. Sa yoɓɓe noon ŋaañoo, ani wonaa ittugol ko feɗɗi kon tun tawa memminande no ɗuuɗi. Yonti kanuman ni feɗɗi ɗon wanni ŋaaña hara na ɓanndu fof ya yeeƴo a fof. Kono wallahi so yi woɓɓe no juula, a taway ɓee ɗo na an woni e waɗande, kono ɗum ɗo an tigi a taway ɗum ɗo waɗanaaki ma. Jeenay on, al isharatu bil kaffi liman sallama alayhi, ko sapporgol newre junngo ngon, anniyo ruttugol wonande salminɗo mo. Li fi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhalika, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗugol ɗum. Ɓaawo tun Nelaaɗo waɗi ɗum ka julde, holli no waɗee. Si goɗɗo ari salminiima, tawi ɗa juulude, o wi, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ko dagi. Imma waɗa ni, ma towna junngo fes ni. Anndingol mo, a wayi ɗa juulude, kono a ruttii mo salminaango. Ɗum ɗo kadi no dagi. Al maddatu khamisatu fi sujudi sahwi. Madda jowaɓo on, matière jowaɓo on ko fii sujuudu yejjutugol, fii sujuudi sahwi. Saha yashu sahwan. Sahwu huwa dhuhul, won nisyan. Ko haqqille wirnagol haa on tigi acca ko haanno waɗde, ma o waɗa ko haanaano waɗde, tawa haqqille hucciino, ɗum woni sahwu. Taban, ɓiɗɗo Aadama on fof no wondi e ɗum ɗon, ko huunde naturel. Walaqad ahidna ila Adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Baaba men Aadama, o haaldidanooma, o yejjiti. O yejjiti, Allah haɗiino mo haa o jarbi. Mo arti be mo haray o tooñaali. Wa man yushabi abahu fama zalam. Ka. Ha? Mo arti be mo haray na ella. On ko be men artuɗen ɗon. Mi yejjitay. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o yejjiti. Haray jooni ɗo, o yejjiti, o ɗuyti julde nden, o yejjiti, o ɓeydi. O toolii ka tooltanooke, o yejjiti toolaade ka haannoo toolaade. O salmini ka ɗiɗi. Ɗum ɗo ko e neemaaji. Ko e neemaaji ɗi Allah neemini en jeyaa ngol yejjitugol. Haqqille huccugol e huunde, si tawii no hara kala ko wannoo neɗɗo yejjitaa ɗum few, haray no ngurndan ɗan no metti seeɗa. Ko waɗi ñalormaaji goo no waɗa, goɗɗum no waɗa e goɗɗo e fewndooji goo, so yeggitaali ɗum, haray moƴƴanaama. Neɗɗo heɓa sunuuji goo, saa'iiji, ka haqqille on tigi ɗen arti e ɗum ɗon woo, haray o anndaa ko woni gerdaande kadi. Ko ɓay tun Allah ɓernde hucca, o yejjita fes. Ɗon automatique o ñaama, o yara, o jala, o fija, o waɗa piiji ɗin fof. Ɗum ɗo ko e neemaaji ɗin jeyaa. O wi'i ɗum ɗo, si arii ka julde, man saha, mo yeggiti, fi salatihi, e nder julde muɗum, fa zada raka'atan, o ɓeydi wano darnde, aw sajdatan, ma o ɓeydi sujudeere, darnde wootere o sujji laabi tati. Ma julde jultano darɗe nayi, o waɗi darɗe joyi. Ma waɗtano darɗe tati, o waɗi darɗe nayi. Ma waɗtano darɗe ɗiɗi, o waɗi darɗe tati. Aw nahwa ma, ma ko nandi, ma ruku, darnde wootere o waɗa ruku, jilli o waɗa ruku, o ɓanto, o sikka o waɗaali ruku, o watta kadi ruku fayi. O anndu eno jaka o waɗi ruku laawi ɗiɗi. Si ɗum waɗi, wajaba alayhi an yasjuda, haray waɗɗike mo yo sujjoy, jabran li salati, ka heɓɓutugol julde makko nden, wal kadi timmintinna, o sujja sajdatayn, sujudeeje ɗiɗi, ba'da tamami salatihi, ɓaawo timmugol julde makko nden, thumma yusallimu, refti on tuma to salmina. Wa kadhalika, ko non kadi, man taraka sunnatan muakkadatan min sunani salati sahwan, mo acci sunna tentuɗo e sunnaaji julde nden, Hambaliyankooɓe ɓen wi'a waajib, ɓee ɗoo wi'a sunan muakkada, ko gootum. Mo acci ɗum non kadi e nder julde makko nden, hara o yejjutu, fa innahu yasjudu laha qabla salamihi, oo ɗoo o sujjanay ɗum ɗon ado o salminde. Wa dhalika, o wi'i ɗum non, misal muɗum, ka an yatruka tashahhuda alwasata, wasi o acci tayya hakkundeejo. Tayya hakkundeejo ka julde, ko na tayya hakkundeejo tayyaaji ɗiɗi. Ɓay ko tayya gooto. Ay ɓe tashahhudul awwal, tayya arano ko ɗon ɓuri nanaade. Ko wi'irɗo wasat, ko ɓay ko ka hakkunde julde on ɗon tayya woni. Kono si na no kanko woni arano. A wi'ataa huunde hakkunde, wonde hakkunde si na hara goɗɗum no attiinde e jinsu mum, e goɗɗum kadi no yeeso e jinsu mum. Ka. Kono ibara fihi naw'un min at-tajawuz. Wa illa yuqal at-tashahhudul awwal wa tashahhudul akhir. So acci on ɗon, wa lam yadhkurhu bil marra, taw o annditaali mo few, lam yadhkurhu bil marra, fes. Bil marra. O annditaali na hay nde wootere few. O acca mo, haa o aroya ka salmingol. Ɗum e neede ka darɗe ɗiɗi mi jooɗanooke, mi tawi. O wi, aw zakarahu ba'da an istatamma qa'iman. Ma o annditoygol on tayya ɗon ko ɓaawo danni timmude daragol. Istatamma qa'iman, o timmi daragol, o foccoyke. Si haa o foccoyke, so o annditi, e, mi jooɗanaaki tayya on, taw yilto. Fa innahu, no kanko, la yarji'u ilayhi, o yiltitantaako hannde kadi on tayya ɗon. Ko waɗi, si on tigi feewi e darnde, o naatani darnde ɗin heedde ɗon nde. Nden ɗon ko nde farilla. Tayya on ko sunna. O accirta farilla, o yilta on fii moƴƴintinnugol sunna. Idan yo konti. Jooni non ko honno mo waɗoyta? Kono wa alayhi an yasjuda qabla salam, no fawi mo yo sujjoy ado salminaango ngo. Wal aslu fi hada, lasri e ɗum ɗo, lasri ɗum ɗo on. Wa alayhi an yasjuda qabla salam, no fawi mo yo sujju ado salminaango. Wa kadha, ko non kadi man sallama, mo salmini min salati e nder julde makko nden, qabla an yutimmaha, ko ado timminde julde nden. Wano o heɓa ɗiɗi tun, o tawi oɗon tun o salmina. O anndita yo timmaali, yo habbir ka o jooɗi ɗon, o immo, o timmina. Fa innahu, no kanko, ya'udu, o yiltitoto, o arta, in qaruba zamanu, tawi zamanu on no ɓatti, fa yutimmu salatahu, o timmina julde makko nden, wa yasjudu, o sujja ba'da salam, ɓaawo salminaango. Si tawi neɗɗo o juuli, o salmini ado julde nden timmude. Hay so o immike o yahi, o yaha haa yaha suuɗi, e neede taw. Est-ce que mi timmini? O timminaali. Yo o yilto naata ka juulirde, o naata ɗum ka ɓuri ɓattaade ɗon, o jooɗo, o habbira ka o jooɗi ɗon, o immo, o adda ko luttunoo kon. So o timmini, o tawi ko salmina fes, ka o jooɗi ɗon, o sujja ɗon sujjudeeje ɗiɗi, o salmina. O wi, "Wal aslu fi hadha al asli", ɗum ɗo noon ko wiyaa ɗo ko, ko honto ɗum tuugaa e mum? Ko qawlu ar rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa fi'luhu, ko maaku Nelaaɗo e kuuɗe makko ɗen tigi. O maaki, o anndini en, kanko tigi o waɗi. Faqad sallama sallallahu alayhi wa sallam min ithnatayn. Gomɗii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o salmini ka darɗe ɗiɗi. Fa ukhbira bi dhalika, o humpitaa ɗum wonde he timmaali ko e hadith Dhul Yadayn, hadith Abu Hurayra filli radiyallahu ta'ala anhu, wonɗo ka Sahihayn. Ñande goo, Nelaaɗo julni ɓe julde goo e julɗeele ɗen kiikiiɗe ɗiɗi, ɗum ko fanaa maa alansara. E riwaaya Ibnu Hibbaan on holli wonde ko alansara, toɗɗi wonde ko alansara. O julni ɓe alansara, o juuli ɗiɗi, o tawi tun o salmini, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah." Tawi leggal no waali telen, peccal leggal no waali telen ka qibla, no taƴiti ɗon. O seeni, o soɓɓindii ɗon, o aggi newre makko e hoore newre ni. Tawi no feeñi e makko seytaane. Yimɓe ɓen fow maapi. Abubakir no ton, Umar no ton, kono hay gooto suusaali wowlude. Goɗɗo ton wiyetee Zul Yadayn, o jon juuɗe ɗiɗi. Fow ko jon juuɗe ɗiɗi, kono kanko, juuɗe makko ɗen no juuti, no ɓuri naturel no yimɓe ɓen, no Alla tagiri yimɓe non. Kanko no juuti moƴƴi, haa ɓe ni mon juuta juuɗeejo. O wi, "Ene Nelaaɗo, a yejjutu ka julde nden ɗuytaama?" Nelaaɗo maaki, "Mi yejjitaa julde ɗuytaaka." O fanki. Kanko emo anndi, ii, goɗɗum e mum waɗi. Nelaaɗo no felliti waɗaali. On tuma Nelaaɗo taski geese yimɓe ɓen, tawi geese ɗen no woodi ko woni e wowlude. O wi, "A sadaqa Zul Yadayn?" Zul Yadayn ko goonga makko o wowli? Ɓe inni, "Ha, ii, ko ɗiɗi ɗo juuluɗaa." O yilti, o tooliti ka mihrab, o habbiri, o ɓaŋi, o addi ɗiɗi luttuɗe ɗen, o tayyi, o salmini fes. On tuma tan o sujji sujjudeeje ɗiɗi, o salmini. Ɗum ɗo o waɗi ɗum ɗo holli wonde si an kadi a heɓi sifa o ella ɗo, no waɗiri ni ko ni waɗirta. Sabu o salmini kadi ka darnde tammere. O yeggiti o tooli ka darnde tammere, o salmini, ɓe inni mo timmaali. O tatini, o addi nayaɓere nden, o tawi o salmini. O yejjiti kadi, o immi ka ɗimmere, o tayyaaki. O dari. Ɓe deƴƴiti, ɓe deƴƴiti, ɓe inni, "Subhaanallahi." Kono o yiltitaaki. Ɓaawo neeɓi o yiltitaaki, ɓe immi ɓe tawti mo ka o dari ɗon. Ɓay ɓe yehi haa ɓe taƴoyke tayya sakkitiiɗo on, haa ɓe sikki o salminay jooni. Kono o salminaali, o sujji non ɗon ɗiɗi, o tooli, on tumaati o salmini. O yeggiti kadi, o ɓeydi darnde jowaɓere. Ko ɗii nokkeeli ɗo, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o yeggiti ka julde. Jooni non kamɓe karamokooɓe ɓen, ɓe luutondiri ɓaawo ɓe fottugol wonde, ii, si a yeggiti, a ɓeydi e julde nden farilla, maa sunnaaji buy, maa a yeggiti, a ɗuyti sunna tentuɗo, woɓɓe inna waajib, haray ko yaa sujju. Ɓe fottani ɓe, ko yaa sujju, sujuudu heɓɓitagol, sujuudu yejjitugol. Ɓe yeddondiri non, ko fewndo honto o sujuudu watta? Ko ado a salminde, kaa ko tuma salminde? Imaamu Shaafi'i o maaki, ko ado a salminde. Woni a yejjitu ɓeyduɗaa, woni a yejjitu ɗuytuɗaa, fow sujuudu on fow ko ado salminaango. Ko yo a moƴƴin julde, moƴƴintin ko bonnuɗaa ka julde, ko non si yaltaa ka julde. Abu Hanifa wonoy aksu mum, kanko o ƴettoy opposite on. O wi'i kala sujuudu, woni a ɗuytu julde nden, woni a ɓeydu, ko tuma salminɗaa few, non sujja. Kanko sujuudu fof ko baada salam. Imam Malik e Imam Ahmad kamɓe ɓe waɗi détail. Imam Malik wi'i kañum, o addi règle. O wi'i si tawi a ɓeydi julde nden, kala wo ka ɓeyduɗaa, ɗum ko sujjante ko tuma salmina. Si tawi a ɗuytu julde nden tum, ma a ɗuyti a ɓeydi, ɗo ko a sujjay non salmina. Sa ɗuytu pet, a sujjay si salmina. Sa ɗuyti a ɓeydi, a sujjay si salmina. Amma sa ɓeydu tum, ko tuma salminɗa si sujja. Ɗum ɗo ko règle makko kanko. Imam Ahmad wi, ko ko Nelaaɗo faljuno, si a falji sifa ɗum, kono moƴƴintinir, no moƴƴintinirta. Ala kanko ne almaami. Maanaa mum, si a yejjiti tayya arano on, ko ya sujjoy si salmina. Si a salmini ka tayya arano, a anditi julde nden timmaali, a timmintini julde nden, ko ya salmin haa ga non sujja. Sa ɓeydi jowaɓere, ɗon kadi ko ya salmin non si sujja. Jooni non, si a aroy faljugol, noone no Nelaaɗo faljiraano, ɓay no waawi. Nelaaɗo sujjaano e darnde wootere sujudeeje tati. No waawi ene yejjita ɗon sujja sujudeeje tati. Ma sujja sujudu gooto, sikka ko ɗiɗi, hawtanɗaa ndeya darnde. Hawtoɗaa ka darɗaa ɗon tun anndita, ko wootere mi sujji. Yiltoɗaa kadi sujjita nder. Lano waɗaano sifa ɗum kadi. Ma yejjitoɗaa, yejjita, filloɗaa Faatiha on laawi ɗiɗi. Ma waɗa ruku, ɓantoɗaa, yejjita a waɗi ruku, watta kadi waɗi ruku. E ceerno en ko laawi ɗiɗi waɗɗo ruku dey. E darnde wootere. Sifa ɗum. Imam Ahmadu wi ɗum ɗo, ko ya sujjanoy ɗum haa gayna non si salmina. Wi lasili on kanko, ko yon tigi sujju ka nder julde so salmina. On tigi salmini so sujji wo, si o bonni ko Nelaaɗo bonnuno, salmini si sujji kon pet, sina ɗum ka lasili, ko on tigi o moƴƴina julde nden so yalta e mayre. Ko ɗo ɓuri ɓattaade. Ko woni tun, wi'ugol ko, si on ɗon ko ɓuri moƴƴude kon ko yon tigi sujju so salmina, o ɗon on tigi suɓina. Ko ɓuran ma o. Ɓay tun nassu araali. Nelaaɗo sujjiino ɓaawo salminaango, sujji ado salminaango. Ɗo ari, hollaali hay huunde ko Nelaaɗo wanno, ɓay o bonnani sifa ɗum ɗo, ya suɓina. Sa faala sujja ado salmingol, sa faala salmina sujja. Ɗo, ari ɓe, ari luutondiri sabuuji ko watta haa neɗɗo sujja kon. Ɗiɗo ɗiɗi hiɓe fottani. Mo yejjiti, o ɓeydi, ma yejjiti, o ɗuyti. Amma noon yejjitugol ko jelu. Miijito haa waɗa taharri. Ma ɗum waɗa bina alal yaqin. Jooni goɗɗo juuli darɗe, o jiɓike ko nayi mi heɓi kaa ko tati. Ɓe nganndi jumhuru ko wi, yo maho ka ɓuri fanɗugol ɗon. Ko ɗon woni pellet on. Madama ɓernde makko nden alaa ka ɓuri ñooƴirde. Ɓernde miijoto, haa ko tati, ko tati, ko tati, ko tati. Yaa haa, ɓiɗɗo, ko nayi, ko nayi, ko nayi, ko nayi. 50% ko tati, 50% ko nayi. Yo ƴettu tati o. So ƴetti tati, o mahike ɗon, honno mo sujjoyta? Ko ado salminaango. So sujji ado salminaango, si tawi no hara, o wi o waɗi ko tati, tawi le ko tati. A anndi ɗon hara o juuli kon ko timmintis, o ɓeydaali hay huunde. Hara ɗen ɗe o sujjoyi ɗon sujudeeje ɗiɗi, ɗe woni mettinirɗe ɓernde seytaane, seytaane monoto. Si tawi hara jaka ko nayi nun, kanko o waɗi ko tati. O waddi wonde, jooni ko jelu o juuli? Woni joyi. Ɗeeɗa sujudeeje ɗiɗi, ɗen ɗon wonani mo shafi. Maana o fuɗɗike darnde jeegaɓere nden. Ɓay o waɗi sujuude ɗiɗi, ɗum noon ko konti, ko ka darnde jeegaɓere konta. Lalmaaki, "Shaffa'ana lahu ma qad salla." Abu Hanifa wi, yo waɗu taharri. Ko tati ka ko nayi. Yo miijo moƴƴi. Yo juuti miijo. Si tawi ɓernde makko nde ƴettoyi wano 70% wonde ko nayi, yo maho ɗon. Yo maho ɗon, o waɗa ko nayi, ɓay ɓernde nde ko ɗon ɓuri ñooƴirde. So o salminoyi, on tuma o sujja sujjudeeje ɗiɗi. Si mo faala o sujja sujjudeeje ɗiɗi, aɗo salminaango, kono noon hadis on ko ari yo sujja sujjudeeje ɗiɗi, o salmi, o sujja sujjudeeje ɗiɗi. Hadisaaji ɗiɗi selluɗi keñ no ari e ɗum ɗon. Oɗa no holli wonde ko yonti watta hardi yo ndaaru, ko o tangini haqqille makko no ɓuri ƴettude wo, o ƴetta ɗum ɗon. Oya hadis holli wonde ko yo ƴettu pellet on, o maho ko ɓuri fanɗude kon. Kono Imam Malik kanko ƴetta ɗum ɗon. Taharri on ƴetta few. O wi, hay si tawi ɓernde ma nde ƴettiɗa 70% wonde ko nayi, kono 30% no toon wonde ko tati, ƴettu tati on. Kono madhab Abi Hanifa on ɗo ko o ɓuri sellude. Tayyib. Aren, ka o wi ɗo, o wi, "Kama qama marratan min ar-rak'ati ath-thaniyati." Wano woni ka ñande goo Nelaaɗo ɓaŋino ka darnde ɗimmere. Wa lam yatashahhad, o tayyaaki. O yeggiti, o tayyaaki. Ɓaawo o timminoyi julde nden, ado o salminde, fa sajada qabla salami, o sujji sujjudeeji ɗiɗi ado o salminde. Wa qala, o maaki, "Idha shakka ahadukum fi salatihi," si goɗɗo e mon sikkitike ka julde muɗum, falam yadri, o anndaali, kam salla, ko jelu o juuli, a thalatha, ene ko tati, am arba, ka ko nayi. Fal yatrahi shakka, yo bugo sikke on to, wal yabni ala mastaygana, yo maho e hoore ko felliti kon, ɗum haray ko tati on. Thumma yasjud, refti o sujja sajdatayni, sujjudeeji ɗiɗi, qabla an yusallima, ko adi o salmingol. Fa in kana salla khamsan, si tawi ko jowi o juuli, o wino ko tati jaka nun ko nayi, o watti wonde woni jowi, shafa'an lahu salatahu, haray ɗe ittanimo fuuja julde makko nden. Shafa, ko ittugol e fuuja. Wa in kana salla itmaman, si tawino ko o juuli kon ko timmin ɗum li arba'in nayi, o wi ko, o waɗi ko tati, tawide ko tati, kanata targhiman li shaytani, hara ɗen sujudeeji ɗon ɗiɗi, ɗe woni bonnirɗe ɓernde sheytaane, mettinirɗe sheytaane, tikkinirɗe sheytaane. Wa amma man saha, taban ɗo, si on tigi yejjiti o acci farilla, ɗum ɗon sujuudu sahwi gaynata de. O yejjiti, o janngaali Fatiha. Ɗo, ani o immo tun, o fuɗɗo inna atayna. O waɗa ruku, o ɓanto. O annditoya noon, ɓaawo naati e darnde ɗimmere nden, nde darnde arande ɗo jannganande Fatiha. Ɗo sujuudu sahwi gaynata. So yejjiti sujuudu ka julde, o sujji darnde goo, sujjandi sujuudu gooto pet. Ɗum ɗon kadi sujuudu sahwi gaynata. So yejjiti, o ɓantaaki ka, ma o ɓantaaki ka ruku. O waɗi ruku ni, kono o rewi ɗon o feƴƴoroy. O ɓantaaki, o dari haa o feewi. Ɗo kadi sujuudu gaynata, hara nden darnde ko bugaande few. Ko yo bugo nden ɗon o waɗa darnde wonde ko timmunde tis. On tuma so salmini, o sujja sujudeeji ɗiɗi, ɓaawo salminaango. Ma o sujja ado salminaango, no wiɗen noon, nane. Wa amma man saha khalfa al imami, amma mo yejjiti ɓaawo almaami on, fala sujuda alayhi, sujuudu fawaaki mo, inda aksari ahli l ilmi, ka ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e joomiraaɓe gannde ɓen. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɓe inni haray fawaaki mo sujjugol. Illa an yashuwa imamuhu, sina hara almaami makko on tigi yejjiti. Si almaami makko on yejjiti, Woni himo tawa haa almaami on yejjiti, woni o ar o tawi almaami on yejjitiino, haray ƴaaŋii mo kanko kadi. Fa yasjuda, o sujja, ma'ahu, wonde almaami on, li wujudi mutaba'ati al-imami, sabu waɗɗagol jokkutugol almaami on. Ɓay Nelaaɗo maaki ko almaami waɗnaa ko yo ñem. Irtibati salatihi bi salati imamihi, e sabu irtibat, jogondirgol, humondira julde makko nden kanko ɓaawo ɓaawoojo on, humondirgol e julde almaami makko on. Wa qad sajada ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, gomɗii sujji wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen, sahaaba ɓen ɓe sujjuno, ma annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe sujji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, lamma saha wa sajada, saanga o yejjituno o sujji. Jooni, ɓaawo ɓaawoojo, si o yejjitii waggol farilla, ɗum almaami rondantaako mo goy. E misal, o sujja sujuudu gooto, o ɗaanoo ɗon. Almaami jottoo, sujjida sujuudu ɗimmo on, immoo daroo fof. O maƴoyan ko goɗɗo duña mo ni. Waɗi ka amen ko neeɓaali. Goɗɗo memmina mo ɗon tun, o hawto tun, immo tun o daro. Sujji. Ɗo wi'ataake ɗo ɓay o yejjitii ɗo, aray almaami rondanto mo ɗum ɗon. Ɗo ko haani kon, si o maƴi, tawi almaami no janngude, yo jotto, o sujja sujuudu ɗimmo on, o immo o tawtoya almaami. Si o waɗaali ɗum, le o hawtike tun, o tawtoya almaami. Haray bee si almaami salmini, o adda darnde wootere, on tumaati o salmini. Si ko rukuu kadi o yejjiti waɗde, o yejjiti waɗde rukuu, on ɗon rukuu kadi ko tugalal, almaami ronditantaako ɗum ɗon, ko bee o watta rukuu on, si wonaa ɗum haray ko bee o addoya darnde goo, lonto nden darnde nde heɓaali rukuu. Ɗum ɗo ko e wattande fondo muraadu moƴƴuru, ko tawata ko farilla julde kon fof ko bee adde. Almaami rondantaako mo. Ko jiɓaa, si almaami no rondano ma, ko ka janngugol Faatiha. Ɗon, no woodi wiiɓe almaami, si tawi feŋinay jannde nden, almaami rondanto mo. No gasa o addoya ɗum no yeeso. Almaddatu assadisatu. Matière jeegaɓo. Fi kayfiyati salati, fi mbaadi julde nden. Jooni o addani en ɗo farillaaji, o addani en sunnaaji, o addani en yiɗaaɗi, o addi bonnooji, o addi añaaɗi, o addi dagiiɗi, o addi fi yejjitugol ton. Jooni no mo faala en waɗande explication ara ko nde wootere, tindina en ɗon ko honno juulirte. A sikka hara kanko woni almaami meɗen, a sikka emo dari yeeso meɗen, kanko woni almaami meɗen, walla en ko honno juulirte. O wi, "Kayfiyatu salati hiya." Julde nden e hino ɗo. Ko ɗum ɗo woni mbaadi julde nden. An yaqifal muslimu, ko nde julɗo on darotoo. Ba'da dukhuli waqtiha, ɓaawo naatugol waqtu julde nden, ɓaawo julde nden waqtu mum on naati, mutatahhiran, tawanti ko laɓɓiniiɗo, mo wondi e laaɓal, tayre njannde, tayre tosokel nden fof, conci makko ɗin fof no laaɓi. Mastural awrati, tawa awra makko on no surri kadi, mo ɓorni haa moƴƴi. Mustaqbilal qibla, tawa mo fewti kadi qibla on. On tumaati fa yuqimu laha, fa yuqima laha, o darnana julde nden, darnandu ko anndaa kon. Hatta iza faraga min lafdil iqamati, haa si o gayni konngol darnandu ndun, rafa'a yadayhi, o ɓanta juuɗe makko ɗen, muhaadiyan bihima, tawa mo feppindiri ɗe, mankibayhi, e balaaje makko ɗen, adda ɗe haa feppa balaaje makko ɗen ɗoo ni. Naawiyan, tawa himo anniyi ɗoo non as-salaata, julde nden, tawa mo fiɓi ka anniye makko, emo juulude fii tottugol farilla on, heɓugol, ɗaɓɓugol baraaji ko heɓotoo kon mo juuli, e daɗa kambaaji ko jokki kon mo juulaali. O anniyo nden julde, allati nden arada an yusalliyaha, nde o faalaa juulude, nde o muuyi juulugol ngol. Qaa'ilan, o wi'a ɗon non, tawa ko o wi'uɗo, "Allahu akbar." Ko yo wi ɗon Allah ko mawɗo, no gayna. Wona Pulaar, wona Hunko, wona Français, wona Anglais. Ko ngol konngol ɗo, Allahu Akbar. So o gayni ɗum, wa yada'u yadahu al-yumna, o agga junngo makko ñaamo ngo, ala al-yasari, o agga ka hoore junngo makko nano, fawqa sadrihi, o baka ɗum ka ɓernde makko, senngo dow ɓernde makko. Thumma yastaftihu, refti o uddita noon julde makko nden. Wa yaqulu, o jannga du'a al-istiftah haa o gayna. Wa yaqulu, o wi'a on tumaati, "Bismillahir Rahmanir Rahim," sirran, ɗum ɗon fof ko hoore gunndo. Taban o morto, so gayni du'a al-istiftah, o inna, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Ɓay Allah no wi'i en, mo jannga e Qur'aana ko yo mooro Allah e seytaane ɗum. O wi'a noon, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Ɗum ɗo fof kono ko e hoore gunndo, hay so julde nde ko feññinteende jannde mum. Fa yaqra'u al-Fatihata, o jannga Fatiha noon, hatta idha balagha wala dallin, haa so hewtoyi ɗo, qaala, o wi'a kanko tigi kadi, "Amin." So o gaynii ɗum, thumma yaqra'u suratan, refti o jannga noon simoore ngo. Aw ma tayassara lahu min al-ayati al-qur'aniyati, maa ko newanii mo e aayeeji Alqur'aana e hakkunde corteeji ɗin, toon harnaaɓe e cortewol ngol fof. So o gaynii ɗum, thumma yarfa'u yadayhi, refti o towna juuɗe makko ɗen, hadwa mankibayhi, haa ɗe feppa e balaaje makko ɗen. Wa yarka'u, o fokkitana rukuu on, o ruƴƴa, qaa'ilan, o inna kadi ɗon, "Allahu akbar," towna juuɗe ɗen, "Allahu akbar," o nannga rukuu. Fa yumakkinu kaffayhi, o ñinna, o hiɓinda, o tabintinna newe makko ɗen ɗiɗi, min rukbatayhi, e koppi makko ɗin ɗiɗi. O jogitoo, o jogora newe makko ɗen ɗiɗi, koppi makko ɗin. Na wattude juni to leytani, hara mo uggini. Wa yamuddu sulbahu, o pooɗa non keeci makko ɗin. Yani, wonaa yo ñuubo ni, ko fonto ni. Ay zaharahu, sulb ko zahar. Wala yarfa'u ra'sahu, o ɓanta hoore makko nden o waɗa ni. Wala yunakkisu, o uggintaande kadi haa nde fayde nde yaha ka hakkunde koyɗe makko, ka ko koppi. Bal yamudduhu fi samti zahrihi. Accu kan o fontay hoore makko nden, hara no feppodi samti zahrihi, hara no feppodiri e keeci makko ɗin. Hara keeci ɗin e hoore nden no niveau gooto. Samtu ko niveau. Summa yaqul, o wi'a ɗon non, wa huwa raki'un, tawa mo ruƴƴi, mo nangi ɗon, o wi'a, "Subhana rabbiyal azim, thalathan aw akthar." O wi'a ɗum laabi tati, maa hara o ɓeyda. Summa yarfa'u min ar-ruku'i, refti o ɓanto non, o iwa ka ruku'u ɗon, ka o turi ɗon, rafi'an yadayhi, tawa ɗon kadi mo towni juuɗe makko ɗen, hadwa mankibayhi, haa ɗe feppa e balaaje makko ɗen, qaa'ilan, tawa ko wi'uɗo, "Sami Allahu liman hamidah." O wi'a ngol konngol, Allah nana yettoowo mo. Hatta idha stawa qa'iman, haa si o fotondiri ko o dariiɗo, fi i'tidalin, tawa ko o focciɗo las. Qaala, o wi'a ɗon ka o focci ɗon, "Rabbana lakal hamdu, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi." O wi'a ɗum. O wi'ay, "Sami Allahu liman hamida." O wi'ay, "Rabbana wa lakal hamdu." Woni ko kanko tun juulata feere, woni ko kanko woni almaami. Ko yeddondiraa ko si ko ɓaawo ɓaawoojo, ɓaawo ɓaawoojo kadi innay, "Rabbana wa lakal hamdu." Kaa ko wi'ay tun kanko, "Sami Allahu liman hamida." Ɗandi Maalikanko ɓen kamɓe ɓe inni no senda. Ɓaawo ɓaawoojo on, o wi'ata ko, "Rabbana wa lakal hamdu." Almaami on wi'a, "Sami Allahu liman hamida." Kono mo be maɓɓe ƴettaali ɗi non. Kono ko selli kon almaami kan ƴettay ɗi ɗi non. Nelaaɗo on maakayno, "Sami Allahu liman hamida," so dari ko feewi, "Wa inna rabbana wa lakal hamdu," ma "Allahumma rabbana wa lakal hamdu." Amma ɓaawo ɓaawo ɓen, no woodi yimɓe ko ɓen tun, ɓe ina tun kamɓe ko "Rabbana wa lakal hamdu." Ɓen tan "Sami Allahu liman hamida." Kono no moƴƴi si ɓe wi'i. Si o gayni ɗum ɗo, O wiya, "Summa yahwi ila sujudi." O fukko non, o yanana sujudu on. Hawa, ko fukkagol, ko yanugol, ko cippanagol. O cippana sujudu on. Qailan, hara mo wiya ɗon kadi ka cippagol, "Allahu akbar." Fa yasjudu, o sujja, ala a'daihi sab'ati, e hoore tere makko ɗen jeɗɗi. Wa hiya ɗen, al wajhu ko yeeso ngon, go'o. Wal kaffani, newe ɗen ɗiɗi, woni tati. War rukbatani, koppi ɗin ɗiɗi, woni jowi. Wal qadamani, teppe makko ɗen ɗiɗi, woni jeɗɗi. Mumakkinan jabhatahu wa anfahu min al ardi. Tawa himo ñinni, jogini, ñoƴƴi tiinde makko nden e kinal makko ngal ka leydi. Makkana. Ko hiɓindugol, to ko ɓe wiyata hiɓindugol, maanaa ko newnangol ɗum wona ɗon moƴƴi, jogondira ɗon moƴƴi. Wona addugol tun, tugga ɗon goppu tun ni, ɓe on, Shafi'i en ko ɓe kamɓe ɓe gollitira, ɓe ina yetta haamalu. Ko yo accitu doole makko ɗen fow e hoore ɗee tere ɗoo. So waɗi ɗum ɗoo, qaa'ilan o wi'a non on tumaati, hara mo wi'a ɗon, "Subhaana rabbiyal a'la", senayee woodanii jeyɗo lan ɓurɗo an, ɓurɗo toowude on, salaasan aw aksara, laabi tati maa o ɓeyda e hoore laabi tati. Wa in da'a bi khayrin fa hasanun, so torike ɗon moƴƴere, haray no moƴƴi. Summa yarfa'u mina sujudi, o ɓanto non, o iwa ka sujudu ɗon, qaa'ilan hara mo inna ɗon ka ɓantagol ɗon, "Allahu akbar." Fa yajlisu, o jooɗo, muftarishan, tawa ko weƴƴutuɗo, rijlahul yusra, koyngal makko nanal ngal, jalisan alayha, haray mo jooɗi e hoore maggal, nasibanil yumna, tawa himo darni koyngal makko ñaamal ngal. Wa yaqulu, o inna ɗon, "Rabbi ighfirli warhamni wa afini wahdini warzuqni." Ɗon ɓeydi wajburni. Allah yaafo lan, Rabbi ighfirli, Allah hafran, warhamni, yurme lan, wa afini, hisinan, dandan, wahdini, fewnan, warzuqni, arsikan. Mo heɓi ɗiɗo haray ko on no mankani mo. Haray o heɓi ko ɗaɓɓete kon fof. Summa yasjudu kama sabaqa, refti non o sujja kadi laawol ɗimmol wano attori non naane. Summa yanhadu, refti o immana non li rak'ati thaniyati, fii darnde ɗimmere nde o heɓi darnde aranere nde nde timmi. Fa yaf'alu fiha, o waɗa ka darnde ɗimmere, misla ma fa'ala fil ula, wano o waɗi non ka darnde makko aranere. Summa yajlisu littashahhudi, on tuma so gayni ɗimmere nden o jooɗano taya on non. Fa in kanat sunaiyatan, si tawi julde nden ko ɗiɗaɓiyankoore, maanaa ko julde darɗe ɗiɗi pettu, ka salati subhi, wano julde subaka nden e misal, fa innahu yatashahhadu, oɗo o tayyoto, wa yusalli ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, o juula e Nelaaɗo Allah on, on tumaati wa yusallimu, o salmina. Qaa'ilan, o wi'a ka salminaango, "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Multafitan, haray mo yeƴƴiti, ilal yamin, ka senngo ñaamo. "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Summa yusallimu, refti o salmina kadi, multafitan, tawa himo yeƴƴitori, ilal yasari, ka nano. Kadhalika, wano, "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Wa in kanat ghayra sunaiyyati, si tawi non nde julde wona ɗiɗaɓiyankoore, wona jultere darɗe pet, hara ko darɗe tati ma nayi, fa innahu, no kanko, idha qara'a, si o janngi, attashahhuda, tayya on o gayni, yanhadu, o immoto, mukabbiran, hara ko habbirɗo kadi, rafi'an yadayhi, tawa ko toowɗo juuɗe makko ɗen kadi, hadwa mankibay, haa ɗe feppa ka balaaje makko. O immoto, o habbira, o towna ɗon kadi ni. Yani o woodani en ɗo ka townete juuɗe nokkeeli nayi. Ka habbiraango arano, towna juuɗe ɗen hani, Allahu akbar, ɗo no fottana. E habbiraango yahgol ka rukuu, ɗon kadi o townay. Ɗon ko konngol jumhur. Woni ɗiɗi. So o ɓantike ka rukuu, wi sami Allahu liman, ɗon kadi o townay. Woni tati. So o immike ka tayya arano, ɗon kadi o townay juuɗe ɗen, woni nokkeeli nayi. Ɗum ɗo no tabiti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e hadisaaji selluɗi. Imaamul Bukhari no wallifi deftere, o wi'i nde Raf'ul Yadayni, fii townugol juuɗe ɗen ka julde. O accaali ɗon hay huunde ko e dalil ko haana addeede, si wonaa o addi ɗon, o ɓanngini ɗum. Fii kala, wano Hanafiyankooɓe ɓen e Maalikiyankooɓe ɓen, kamɓe, O wi'i ɗo, "Fa yutimmu salata", o timmina julde makko nde, "ala nahwi alladhi taqaddama", wano noone mo sifiɗen on attiiɗo on. "Illa annahu", so wonaa tun kanko, "yaqtasir", o raɓɓiɗinnoto, "fil qiraati", ka janngugol, "alal fatihati fakat", Fatiha on tun. Ɗen darnde sakkitirɗen si ko futuro, ma darɗe ɗi luttuɗe ɗen, si tawi ko fana ma alansara ma geeƴe. Fa iza faraga, so o gayni noon darɗe ɗen fof, jalasa, o jooɗo, mutawarrikan, ko o deppiiɗo, bi ifdaihi, yani hewtingol mo, bi warikihi, poongolal makko yaafo ɗon, dotal makko ngal, ilal ardi, faade ka leydi. Wa nasaba, o darna kadi, o fempa, o cikka, qadamahul yumna, teppere makko ñaamere nden, wa butunu asabi'iha, tawa deedi kolli koyngal ñaamal ngal, ilal ardi, no lappi ka leydi. Reedu kolli ɗin, tawa no lappi ka leydi. Summa yatashahhadu, on tuma o tayyo. Wa yusalli ala nabi, sallallahu alayhi wa sallam, o juula e Laaɗo on. Wa yasta'idu billahi, o moolora Allah, min adhabi jahannama, lette yiite jahannama. Wa adhabi naari, e lette yiite. Wa adhabil qabri, e lette qabru. Wa fitnatil mahya wal mamati, e fitna ngurndan e mayde. Wa fitnatil masihi dajjali, e fitna o gorko ɗo wi'etee Masihu Dajjal. No ardi noon e yamirol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yo tigi moolo ɗii ɗoo nayi. So o gayni ɗum, wa yusallimu, o salmina jahran, o feññina salminaango ngon, qaa'ilan, hara ko o wi'uɗo no wi'uɗen non naane, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," multafitan ilal yamin, tawa mo yeƴƴitori ka senngo ñaamo, summa yusallimu taslimatan thaniyatan, on tuma o salmina kadi salminaango ɗimmo ngon, multafitan biha, tawa himo yeƴƴitori e ngon ɗon salminaango ilal yasaari, ka senngo nano, wa in lam yakun bihi ahadun, hay si hay gooto alaa ton. Ɗo ko sappi Maalikiyankooɓe ɓen, ɗi kala ko Maalikiyankooɓe. Hay si ko an tun woni e juulde, hara goɗɗo alaa ga, a wi'i, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Wi'a kadi, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Ko ɗum ɗo woni kayfiya julde nden. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en juulooɓe, o waɗana en jaɓanaaɓe. Yo Allah faamin en nde julde faamu selluɗo, o faamina en diina kan fow, o arsika en kadi gollirgol, o jaɓana en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woɓɓe lanndii ɗo, si tawii no sella faatoranaaɓe ka ɓe defa ɓe marana jamaa on e nafakkaaji. Sunna on ko ari, ko wonde ko kawtal ngal e musidal woɗɗitiiɓe, ko ɓee ɗoo haani defugol marana arooɓe ɓen, si tawii woɓɓe iway ka woɗɗi. Anndaa woɓɓe goo haray wano ka fulawaaji, ɓe iway ka woɗɗi, si ɓe heɓaali ko ɓe nafoo, tampere waɗay. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓay ewol faatunde Jaafar ari e makko, o wi'ino toolodal ngal, defanee ɓeynguure Jaafara nden hannde nafakka, sabu no ari e maɓɓe ko ɓe hilnoo. Ko ɗum ɗoo haani, wonaa ɓeynguure Jaafara nden haani defande yimɓe ɓen de. Ɗum haanaaka junniteede. En anndi Jarir ibn Abdallahi Bujali, o wi'i, meɗen kontaynoo, menen limunoo, meɗen waɗunoo wonde musiɓɓe mayɗo on, faatoraaɓe ɓen, ɓee ɗoo ɓe defugol ñiiri, ɓe moƴƴina ñaameteeji, mooɓondire e ɗum ñaame. Meɗen kontinoo ɗum ko e niyaaha, ko wullugol mayɗo on ɗum jeyaa. Ɓe lanndii ɓe, yalla no dagii ko sokki moodi muuɗum fati taw voyage, voyage. Woɓɓe lanndii sonnaajo mo moodi mum faati, si tawii no sella ka o voyage. So o ƴawii keyngu, ii, si tawii mo wonde duuma haram makko. Kono no gasa ko ɓe faandii ɗoo ko sonnaajo keynguujo. Est-ce que sonnaajo keynguujo no waawi voyageude? Ko haani kon sonnaajo keynguujo voyageataa. Ɗum ɗoo, Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu e ɓiɗɗo makko Abdullahi, kamɓe ko ɗum noon nii ɓe yiiri. Ko ɗum waɗi kanko Omar fewndo ko o lonti, hay fewndo hajju si fokkitanooma, o yahayno habbo ka ɓaawo saare wonɓe yaade hajju ɓe, o ndaara. So o yii toon keynguujo, o ina yilto. Aba en dalil feeñuɗo, haɗuɗo, toŋuɗo alaa. Kono ko ɓuri moƴƴude kon ko yo jooɗo. Amma Aisha kanko, naa ɗon o yii. Kanko ko o yii wonde ella alaa sonnaajo keynguujo ka voyage. Bal o ƴettayno kanko keynguuɓe ɓen wurin o yaha o voyage e maɓɓe kono hajju ma umra. Sahaabaaɓe yeddondiri, en heɓaali dalilji pellettiiji ɗo ko wonti ihtiyat, rentagol ngol, ko hara o voyageaali. Ɗum ɓuri moƴƴude. Kono so tawi voyagegol makko ngol, imo wondi e duuma mahram makko, anndaama tana o watta, no gasa haray har ma teddini si tawi hara ko darura. Gasa wiiɓe o voyageataa ɓen, ko tawde Nelaaɗo wi'uno oya sonnaajo, keynguujo, o wi'uno wota waaloy nokku goo de sinaa ka moodi ma maayi acci ma ɗon. Hani noon si tawi o voyage, haray naa ka moodi makko maayi acci mo ɗon o waalata. Allah wi'i ɓe o voyageataa ɓen ko ngal dambugal ɗon ɓe ƴetti e muɗum, yani ko haani kon wota o voyage, so wonaa hara ko alhaali loro. Yarli sujudu on wonde mum fati ma ɗum wota remo. Ɓe lanndi wo sonnaajo mo moodi mum maayi, wonɗo heynaade, ko bee tun o taara dane hum. O wi'i, min mi yi'aali hay nokku ka winndi yo taaru dane hum. Ko woni naa yo o waɗu conci paroteeɗi labaaɗi. Kala conci surrayɗi mo, tawa pooɗataa gite yette soɓɓen e makko, ɗin non haray no dagii ka o ɓorno. Ɗi rawni wo, ɗi ɓawli wo, no ɗi gerda wo. Adugol tun, wi'ugol tun ko bee dane hum. Ɗum ɗon ko aada, wonaa ibaada, wonaa dewal, ko mbowka. Mo sujji, o sujudu sahwi mo jannguɗen ɗo naane, mi yejjiti, mi anndi no mi wowlay, kono mi yejjiti few. O sujjoyi, hara ko ɓaawo o salmini, maanaa o ɓeydu. O salmini haa o gayni non ko sujja ɗon sujudeeje ɗiɗi, o tayyoto. Kaa ko yo sujju tun o salmina. Hadisaaji ɗiɗi no ari fii tayyagol. Tayyanagol sujudu sahwi. Kono ɗi fof majji ko ɓuri sellude kon e ko karamokooɓe wi'i kon ko ɗi sella. Hadisaaji selluɗi ɗin ardi ka Sahihayn ko sajada sajadatayni wa sallam. O sujji sujudeeje ɗiɗi o salmini. Amma fa sajada sajadatayni summa tashahhada wa sallama. Won hadisi goɗɗo goo no ari ka Sunan Tirmidhi, goɗɗo no ari ka Ibnu Maaja, e kono o selli kon, hadisaaji ɗin ɗon, karamokooɓe ɓen no yuwi ɗi. Si tawi ɗi sella, heddoɗen ko selli kon. Yo on tigi sujju sujudeeje ɗiɗi, o salmina. Maalikankooɓe ɓen no eni si tawi on tigi ko ba'da salami, ko bee o tayyo. Si ko qabla salam, ɓe jogii riwayaaji ɗiɗi, riwaya goo wonde on tigi o salmin tun, hay so tayyitaaki, ɓay ko batte tayya, o tayyi, o sujji, hay fuy lombaaki hakkunde mum, alaa ko fili toon tayya ɗon kadi. Riwaya ɓurɗo lollude on ko wonde hay ɗon kadi o tayyitoto. Kono ko wi'uɗen ɗaa kon, tayya on, ɓay hadisaaji ɗin sella, haray haa to jinaa on tigi no tayyo, o sujja sujudeeje ɗiɗi, o salmina, woni ko qabla salam, woni ko ba'da salam. E ɗum ñaawore mo suuratu e simoore, ɓaawo Faatiha, ɗum ɓe kaandi nani. Man shakka suuratu fama alayhi. Mo yejjiti ɓeydugol cortewol maa aayeeje ɓaawo Faatiha on, ka darɗe ɗiɗi arane, no moƴƴi yo sujju. Aɗa maaki li kulli sahwin sajdatani. Kono so o sujjaali bonnataa. Yani mo hatti tun ka Faatiha, hara julde makko no selli. Kono non, si e hoore tembete, wota o ronku janngugol goɗɗum goo e hoore Faatiha on ka darɗe ɗiɗi arane. Hara o ɗali hoore makko, hay si julde makko nde moƴƴi, kono ɗali hoore makko moƴƴere. Ɓay kala alif mo, harfere nde on tigi janngi, harfere wootere, mo jogii baraaji 10. Jooni, anndi so hay wiyen aaya, en torte ɓurgol fanɗude ngol, kono inna a'tayna, qul huwa Allah. Ko fanɗi o, ko fanɗi ɗiɗo, a heɓay ɗon karfeeje 10. Pellet. Sa heɓi ɗon karfeeje 10, sa janngi ɗum, ya jogii ɗon baraaji jenu 100. Ɗala ɗum hoore ma fii on. Amma so on tigi yejjutu, ko ɓuri moƴƴude ko yo sujju. So o sujjaali, julde makko nden no selli. Ko on har men resindirgol haanani resindirde. Woy ko honɗum harminta resindirgol haanuɓe resindirde. Ko lanndal mumingal. Haanuɓe resindirde. No jeyaa ko harminta ɓe resindirgol, si ɓe muynidi. Par ce que hara ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe waawno ko ɓe denɗa, maa ko ɓe remme, maa ko aaden janano, ko janano e janano. Kono si ɓe muyni sonnaajo gooto, hara ɓe gasa resindirde hannde kadi. Laala ko faandi ɗo, kono tuggani hondu ɗon. Ko si ɓe jeenidi, si tawi ɗum ɗon haɗa e ɓe jombindira, haɗa e ɓe jombindira. Ɗum ɗon ɓuri sellude. Oɗo lanndo tawi no haani waɗugol du'a ɓaawo julde. Na? Waɗugol du'a ɓaawo julde. Ɓeɗo lanndi waɗugol du'a ɓaawo julde. Si ko ɓaawo julde naafiilo, mi sikkaa yeddondiral no woodi e mum, no dagii si a naafi du'oɗaa ɓaawo mum. Amma julde farilla, waɗugol du'a jama, goɗɗo du'o, luttuɓe wi'a aamiina. No yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, ko ɓuri sellude kon, duumagol e ɗum ɗon ko bidi'a. Nelaaɗo waɗaali hay gooto. Alaa addoowo hadiis selluɗo wonde Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam gaynayno juulugol, o du'oo ɗon, fof wi'a aamiina. Ma o inna Abubakar waɗan en on du'a. Ma o Umar, ko woowi kon. Alaa. Si tawii no moƴƴuno, ko ɓen attotono waɗde. Ɗum noon ɓuri ɗumanaade. Jooni noon, hakkunde kadi yimɓe salafiyankooɓe ɓen tigi, jooni neɗɗo on tun, an tun a juulii waqtu farilla a gayni. Est-ce que no sellal ma an tun ka du'oɗaa ɗon, ɓantaa juuɗe maa ɗen du'oɗaa? Ɗo kadi hakkunde maɓɓe, toon no akhdu e raddu moolnaaɗo no woodi ɗon. Hakkunde noon kummaluuɓe karamokooɓe sunna ɓen. Woɓɓe inni ɗum ɗon ella alaa e muɗum. An tun a heɓi haaju, battane julde, du'o. Woɓɓe inni o, ay ɗum ɗon tabitaali Nabi sallallahu alayhi wa sallam, wonde o gayni juulugol julde farilla, kanko tun o du'i ma sahaaba ɓen si no waɗayno ɗum. Ɗo ko ɓuri moƴƴude kon, du'a ɓurɗo moƴƴude on, ko du'agol hakkunde ka noddinaa ɗon e ka darnaa ɗon. Hakkunde ɗon. Ɗano maaki du'a, du'aaɗo ɗon, o ruttataake. Ɗo ɓuri moƴƴude accugol haa gayna juulude si du'o. Hay si en wi'i no sella ka on tigi du'ano hoore mum, kono du'agol ɗa ko ɗon ɓuri moƴƴude. En anndu kadi, e nder nde julde, fof mayre ko du'a woni nder ton. Fayda nde fof mayre ko du'a woni nder ton. Ɗum ɗon no waawi wonde, ɓay ndaaren hakkunde sujuudeeje ɗa, "Rabbi gfirli, warhamni, wahdini, warzuqni, wa afini, wa'fu anni." E riwaya "wajburni." Ɗiɗo mo heɓi ɗiɗo hara ko no ɗaɓɓata nde kadi. Misal ɗo kadi, goɗɗo maɗa. Ko haɓɓanto juuɗe ɗo. En janngi ko juuɗe ngadde ɗo. Woɓɓe ko nii mi yiyata no waɗa. Si ɓe ɓantike ka ruku, ko nii ɓe waɗata. Wonaa nii. Tawa ka ɓantugol juuɗe ɗo, no ari hadisaaji tati, selluɗi fof majji. Ila furu'il udhunayni, haa ka noppi ɗo. Laa no ɓanteno haa yewta ka noppi ɗo. Ilal mankibayni, enen ɗo hannde ka balaaje ɗo. Ila sadri, haa ka ɓernde ɗo. Ara haa ka ɓernde ɗo, ndaa ɗo ɓantono haa ka ɓernde ɗo ni. Na noon tigi waɗay ni de, kono noon argol haa ɗo, Allahu akbar, ɗo kadi ko sunna ni. En tentini men amɓe ɓe, ma janɗuɓe haa ɓe, mi ari haa ɗo haray gasi. Anndi ɗo e ɗo no ɓattondiri. No waawi goɗɗo sikki si addi haa ɗo, ino sadru on, ino sadru on ɗo. E ino manki bon ɗo. Yani si ɗi ari haa ɗo fayda, hein? Ko, si ko kolli ɗin dow ga ndaaruɗaa, innaaka ka balaaje. Si ko newrude ɗo ndaaruɗaa, innaaka ka sadru, ka fewndo ɓernde ɗo. Ɗiɗo ɗo on no selli, ni e fewndo ɗo e dow ga. Ɗiɗo fof haray ella alaa e mum. Wiyay kadi woɓɓe si sujji, ɓe funto haa ɓe sujji ɗon, ka ɓe sujji ɗon, sa ayni ɓe, har ɓe ɓuri teppe ɗen ka leydi, ɓe waɗa fijira ɗen. Yañña. Ah, ɓee ɗo ko faala jooni ko yewta. Waɗande qissaaji, hikayaaji ko ɓe woni e yiide ko. Enen jooni en yewti ko honɗum haani waɗde. Na ko yimɓe woni e waɗde ko. Jooni ka sujjugol, ko yon tigi sujjirtere ɗen ɗo jeɗɗi ɗi wiɗen ɗen. Wonaa yon tigi tamondir. Maanaa, adudu on ɗo, naa yo bako lewñarki kin ɗo, naa yo waɗu ni. Wano woni no reedu ndun ɗo, Wonaa yo bako busal ngal. Na on tigi tamondir ni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, so tawi o sujji nun, haray no ɗo no acciri. A yi'ayno lew ñarki kin ɗo. Na ɗum be on tigi fonto seeɗa, na on tigi ñuubo, tamondira. Kono woɓɓe kadi ka pratikugol, woɓɓe waɗay ni a sikkay jawre, sa maƴƴini jawre no nde maƴirta ɗon ni nde fonto ni, las. Fayde ko noon ɓe mbay waalagol, ma a sikkay ɓay karaté o janngo ɓe karaté si tawi ɓe eltaade taho. Ɗum kadi wonaa haa to. Ma woɓɓe goo kadi ɓe waɗay ni, yaññugol ngol, yani, ɗo on hara no yaaji haa tawa juuɗe jooni, juuɗe no fewtondiri. Kolli ɗin ko ɗi fewtu qibla, wonaa ɗi fewtondiri. Ko ɗi fewtu ɗo. Kan na on tigi yaññu haa, si tawi mo juulde e yimɓe, haa tawa o lorra yimɓe ɓen. Si tawi jooni ko ɓiƴo ɗuuɗi haa tawi on tigi wata fontaade be ɗum ɗo bako ɗo, sabu ɓiƴo yimɓe ɓen, ella a lappise, ɓiƴo si ari, hay a waawi sujjugol e hoore boɓi goɗɗo. Hara juulde ma no selli. Kono ko si ko an tun tawi ma espace no woodi, e to na ya tamondir, tawa reedu ma ɗum aggoto ka buse ma, ma juuɗe ma ɗen takkoto ka becce ma. Na on tigi yaññu aafe, ko ɗum waɗi, se ndaare, ka Mulakhasul Fiqhi, Cheikh Salih Fawzani Fawzani, imo maaki fii ndi mbaadi ɗo. Sukaaɓe goo, mo woodi woni sukaaɓe goo, sa yi, yanbatihuna, o wi ɓe fontoto fayda ni, a sikkay wonɓe lappaade, ma faalaaɓe diwde ka muuti. Na ɗum noon de. Ma woɓɓe, no ɓe wi ɗo ni, woɓɓe no townay koyɗe ɗen, hara no ɗum anno koyɗe ɗen fijira. Koyɗe ɗen, kolli ɗen ko yo cikko ka leydi, ko yon tigi bakindirɗe kadi. Na woɓɓe kadi woɗɗindiray ɗe ni, ko yon tigi hiɓɓindir teppe ɗen, si on tigi no sujji. Allah hawrinen e sawabu. Ɗon mari mo.